Assalamu alaikum wa rahmatullah mi cialino bandirabe teddubi yabobe television Al-Mourabitoun mi ngari adande mon Kumpital dem gal pular taw ngardindi ko ni sifori jagor leddi Mauritanie kadna faate dije senare o nyingi ko faate gon ko nokku rokore no ak shota ndiyam kono fodi safrude den don hen ciadele parti PR be jubbini do kew halde ko faate talitingol lamudi di e mojjerende dum waji bindo batte jelitare wonande tonto dowrindi fedde darninde ko faate kisal consommateur en be kolliribe kebi noddali kewdi do no akshot yimbe be na goyto julanko be commerçants di jabaani ustude prix di yenne yo bismillah mon bandirabe seylabe musibe teddube yebobe television Al-Mourabitoun paciral Kumpital e demgal pular jagordo leydi Mauritanie kalfinado ko faate dijje kam e senare bite de Mohamed El Hassan El Bukharis o way holirdo do hen saha o munyinga kala ko faate golle nokkure topcidu faate rokkude Nouakchott ndiyam jareteedam o holirinde do nokkure ko wone do mum ko wana hunde jamnide te dum wawata jabere wawata jokkirde dani sababunde ko heewe koppereje na bade hen kono tay hunde wayani no foti wadi ni halikan hala ko tumande o wadi ton jillu o foti non safrude den don hen ciadele ha wonbe do Nouakchott fof mbaba hebde ndiyam mo jam jareteedam dum ko sahande o yilli ton nyande aset nde o yettima no kuje didi gondi ton he goto ko jaccintedo goddo ko pewnetedo joni dum do fof ko bela rokkude Nouakchott ndiyam mo jam jareteedam o holli tan o do hen saha mabbe jeew peje fof kala ko faate safrude don ciadele e jeewde mojjitin dum de tawno laamu go do saha e darnde mudum fof ko bela bibbe Mauritanie naabe na keba ko poti ko hebde nyanda setnde jagorgal tupinal faate cialal balle leydi men Mauritanie no be nga duri wadde ko faate habrude gonka boros corona e leydi men Mauritanie ndi nyande aset kikide be kolliribe kebi ko faate limori yimbe chapande jeedi do e jenaayo hesbe njitaabe ina gonde boros corona yimbi do kawre lajal kono wona tem dere sappo joyo ben don ko rafanobe celli dum non be kollitibe kebi dedol hen limore ko chagal de be badi nebbisoji e testuji kono wona ujunere temede jerte chapande jagome nay e der hebe tawi be do chapande jeedi do jenaayo hesbe ina gonde boros corona parti PR ko parti lamu ngu kambene be badin do kew mawdo ton to batirde batuji patam lami do Nouakchott tay faandari jonne de ko yewtude ko faati e darnde telitingol lamuji di e holko dum waji binde to batte jelitare wonande ton to dowrindi e der he gardi do parti o sidi Mohamedou Taleb Amar o way holli tanodo en sa gouvernement on dari kaadi darnde kala ko faati telitinde lamuji di yenne ko wite ko decentralisation mbele bandirabe mbawa hebde ko poti hebde ko taw wana ne jaha e nokkuji ya goddudi mana gure lamorde de yene dum je sababu ko sakiti ko kono wona muqataaji jeegom mbawi sosede e der leedi men Mauritanie tadi do muqataaji badira ko sababu de bandirabe wonbe ton be ena kandi hen dum do non sobe beedenaama dum do fof sikkela hankadin kala jahannodo ha wuro lamor go diwan natat yaade ton gede kewde do farata soxlude to bangi administration waay tawede e der dido hen muqataaji kadi ma dum waaw beydude ko faate limorbe be ganda ko sardi yankobe hujji kinantobe be tawno won limore der tolnotobe poti hebde ko wite ko deputeji tawene jodonobe cuudi assemblée nationale waawde woytnaade be o holliri kanko wul Taleb Amar gilatan congrès dimmo parti PR wadi be gontan koy gollaade kalko ina nawra yeso e bore de lamu ngu jogi habrama do Nouakchott duttugole joomum gando goto cheikh Mauritanie najo bitedo Cheikh Ismail Ben Al Mukhtar kanko non ko almami jama kadi ko bajo todo e kala saha ko chukoni om ganda ko almami to juma no dirte juma liksar to yenne to legal liksar o sanki non ko mo yara dubi chapande jeegom e joyi e kanko non ko neddo badinodo kadi sernabe mawbe ko neddo kadi mo ganda joginoma holare mawnde e sera sernabe ha halfina gede kewde no fewi hay defte kame deftordi andude hen no kure fof ko jungo makko wonno kadi ko jiyadal mojo baaji tonodo e bandirabe julbe be en duwa yo ton buram bogay fedde Mauritanie nare darinide ko faate kisal consommateur en kambere kadi be jaltini kayit
e on don henne kayite be kollira hen wonde ne ko sakitido henne ko tan be kebi appelaji kewdi noddali e morado wuro lamurgo nokshote lede kewde gonde do bandirabe en goyto wonde ne ko faate cogguji de lamugo wino ustama e yontere yawtunde sanga jonde jagorde be tawi dum kam haydar ustaki e der bitikaji di be kollirodo henne sa hanon so lamugo yamirino be ganda ko tenktito jagorgal topitingal ko faati to bangge njulagu e wasino be ganda ko julankobe yo gustu cogguji to bangge ngura e ko farata soxlede kambe julankobe be gustani dum je sababu non bandirabe hewbe no goyto ko faati on don henne fannu hono charte mizaqa haratin ko fedde darinde ko faati hakkeji kame fodde to bangge dawrugol pinal kam e rendo e faggudu e hardane be Mauritanie be jaltini kayita e der on don kayita be tonga hen ko faati duubi didi laamu Mohammed wala Cheikh Al-Ghazwani be kollidi do duubi de no bayni haydar tan ala ko fuddi gasde e be baawi wiide ni kanko stay won on faandare o jogino faandare de suwa taw yettade ko faati yidde safrude chaadele bibbe Mauritanie naabe no be biire kayit mo be jaltini e sahande be jokkundire jaande an koobe ko faati gonka ka ina heewi toñangeji nyaawoje de dewan lawul peccugol galuji di rewani lawol ko nonne kay ko fiite heedi heed ha joni ne heddi dum do non en foti safrede ndarne chaadele te buri tengtude ko ko wadde ko wite ko kaldigal mbele den chaadele ina mbaawa safrede choftal balli kippu FC Nouadhibou waddi ko dekki gotel gotel wanande kippu ko faate kawgelaji jowitide championnat taw ko leydi l'Afrique e der henon ko machinil wonno hakkunde mabbe e kippu mo leydi Benin e dum non wanno ko to kotunu lamborgo leydi Benin to yenne dum do kadi ko e dawal garan niwal ko faati e on don ngal de don hen e kiwondire e fodama non sallahu alaihi wasallam do jabi ko fay arde kadi e be jogori a wattude a dawal dimiwal ngal ko do yenne Nouakchott dum kadi ko yontere arore de to leydi Maroc faate sumgoji sardiyankobe hesditinde be ganda ko jorani be be tonto sud assemblée nationale dum wadi ha jaltudindi andama parti biyetedo rassemblement national des indépendants ko kambe gardi ardi dum non comme d'affaire goto en wi Aziz Akhanouche ko kanko non odo saha todda yo ardo ko faati e laamu ton henneto leydi Maroc dum non maw sos ko faate gouvernement kesso e der on gouvernement be mbawa kadi darde ko faate golle mabbe de holno protesi forade kambe on don parti biteedo RNI ko kambe gardi kudi de sumgoji so tawi ko rewbe mabbe ko parti biteedo PAM e parti goddo no wi'e PJD be do fof ene jaa hen so tawi ko parti non o do mo kalden PDG ko kanum woni coalition dendido dendangal parti ji gonandi laamu jaltudo o e o den sa non be ngari ko 8e position place mana ko be jeta bijo e der gol don henne a doggol Kumpital to chaga leydi gasnirten ko leydi Nigeria to leydi Nigeria dadi be wonbe ton be kabri wondene be nangi ko heewi e yimbe jogitibe to groupe aji no dirtede Boko Haram e dum do non waddani to laamu no dirtede Borno dum ko bangerewo a leydi ndi yene be kolleri dum do kadi ma won joni hede duubi be ngoni ko e habde ben don hene e on ton bangge kabruji gimri tondi ne kolleri tan wondene be nangi ko heewe mabbe kono wana yimbe ujunnaaje jeegom jeyaabe der Boko Haram mbaawi no rokkirde koy men kadi to batte laamu ngutu bangge rew a leydi funnaange leydi be kolum do non ko huunde himunde no feewi to batte hare be ganda ko pelle jogitibe wonbe ton to leydi Nigeria Konoti bandirabe selabe musibe tedum do mi jogmon computer lemgal plar ngartene titode Jagordo leydi Mauritanie kafna do faate dijje senare o nyingi ko faate gonka fedde rokore dijje Nouakchott kono fodi safrude den don henne chadele parti pair wadi do kew yewtude ko faate ko wite ko décentralisation telil go lamuji dina forende wajibinde wonande tonto dowridi
fedde darninde kisal consommateur en kambe ne kadi be kolliribe kebi noddal kewdo on wakkot wonde ne jomen bitikaaji di jabaani urtude cogguuji di hono laamu ngu wiruno ni yo ko non ti gassi ala cer bandiraabe selabe musibe teddum do mi jogon computer lemgal plar mi jettimon kaddi je toru assalamu alaikum wa rahmatullah.